Deftere Ayuba, nde deftere nde maunde, gonde nder deftere seninde. Moɗum yowi hakkilo maako woni Ayuba, kanko na o Yahudankejo, binduɗo nde deftere. O andaka ko e nder habaru ɗum hokki, o innaka e nder andal maɓɓe ɗum waɗi non. Binduɗo deftere nde o andinayi hoore maako, o meti dow ko waɗuno ndenno. O waɗi hakkilo maako e bindi maako fu dow Ayuba. Ƴamol kanugol ngol ɗum ƴamata woni dow torraka Ayuba yari. Deftere Ayuba nde bindiɗum e njayri, o fuɗɗiri hokkuki habaru maako e metuki dow goɗɗum ko wanno. E saka deftere nden bo ɗum hutiri bindi jimi ɗi Yahudanko'en. Ɗum waɗama bono nder ɗiftinore hakkunde Ayuba e woɓɓe kamɓe nayo, e ɗum noddira ɓe higiraɓe. Ɗiftinore maɓɓe nde bindirama nder bindi jimi, ɗum holli Allah e metana Ayuba en sendu deftere ngam keɓten ko nde wi'ata. E fuɗɗode e ɗum meta dow Ayuba, e ɗum holla kanko o wala felore, o aadilijo, o kulowo Allah, jikku maako ɗum boɗɗum. Gaɗa majum ɗon e ɗon ɗum holli en goɗɗum ko waɗata ton dow to Allah woni, kanko e mala'ika en maako kuwanayɓemo. Ɗum en mboobi yi'iki ɗum nder alkawal kiingal, e ɗum holla en no Allah tokkinirta kuuɗe maako nder duniyaaru. Ɗon to kuwoɓe maako kawriti, sai goɗɗo bi'eteeɗo Seyɗan wangi, wato gaddowo feƴƴore e ɗemgal Yahudanko'en. Woɓɓe bo e noddiramo kiitotoɗo, e ɗum holla en bona en ɗon nder suudu to ɗum hiitoto. Sai Allah Jeymiraawo waddan ɓe habaru Ayuba, aadilijo gongajo. Allah wi'i wala neɗɗo aadilijo bono maako. Sai Seyɗan wi'i na e mehere Ayuba ɗawtantoma, ngam a barkiɗinimo, a hokkimo risku ɗuɗɗum. Waɗu Ayuba nder torra seɗɗa, e ɗon a yi'ay iri aadilaku ngu o woodi. Ɗon e ɗon sai Allah jaɓanimo, o wi peƴƴowo on ɗon yowan Ayuba torra. E nder nge'el sarel ɗuɗɓe meɗen ɓe mbi'ay kay, ngam ɗume Allah waɗi ba ɗum? O nyamri yeeso nder nde deftere, e mo noto ƴamɗe. Ngam ɗume Allah ɗalata kalluɗum ɗum heɓa yimɓe maako? To en ndaari nder deftere nde, Allah notanake en ƴamol ngol, ko nde yi'ata notol ngol e njayri nder deftere nde. Amma nder habaru ɗum hokkata e woodi notango ngon. Binduɗo deftere nde o ɓalli en ngam nyumen dow aadilaku Allah, e no Allah huwirta e nder duniyaaru fu, e no jogori aadilaku maako. Ko ƴamol ngol waddanta en woni, ta janga nder deftere nde ko timminande, a yi'ay mawɗum ko waɗi Ayuba heɓi torra ka'a. Ɗum ɓurtinaka e njayri ko ɗum ekkitinta dow yarki torra iri ka Ayuba heɓi, faa hewti debbo maako ma haɓanimo. Higiraaɓe maako tato ngari to maako, ɓe kabdi ngam ɓe kokka mo faamu. Nder saworaji maɓɓe raa inɗe maɓɓe Alisfa tamankejo, Bildam neɗɗo suwatay, e Zofar neɗɗo nehataay. Nder maɓɓe fu wala Yahudankejo, e ɗum holla iri leƴƴi gonnoɗi e leydi fuuna. Ta nyumi dow Allah e torra e jikku yimɓe, ɗum yaharay en nder wonde yeɓre deftere nde. E ɗo en ji'ay nder yeɓre arandere meto Ayuba o notori higiraaɓe maako. To notanake higo maako, sai goɗɗo fuɗɗita ƴamamo nder maɓɓe. Sai Ayuba noto kadi, non ɓe nyamri yeeso nder hirde maɓɓe. Ɓe mbaɗi ka yeddotirki hakkilo maɓɓe fuu dow ƴamol gotol. Allah e laamo duniyaaru ndu, laawol ngol o laamorto e woodi aadilaku. Toni noon ngam ɗume Ayuba yarata torra ka'a? To en nyamri yeeso en ji'ay Ayuba e higiraaɓe maako e ɓe njaha nder seko. Ko Allah o aadilijo? No hocciri duniyaaru ndu, ko moye ɗum nodda ɗum e inde maako, e ko waɗi nder ndu duniyaaru, e ɗum yaha dow laawol ngol Allah shiryi, ngol aadilaku. Ko ɗum hollata ɗo woni, ta woodi faamu, a neɗɗo geeto, a teddina Allah, fii boɗɗum heɓete, Allah no yoɓete. Amma ta kalluɗo, a woodi sa'atal hoore, a waɗa hakke, kalluɗum no heɓete, a yaray bone. Amma e ɗo Ayuba e ɗon nder nawɗum, e mo yeddotira e boliɗe maako e nyumo maako. Ɗum woni ko wannimo. Ɗume waddanimo ka torra? Ko torra ka to Allah ka iboyi? E ɗo en keɓtay nyumo Ayuba e dow fiiɗum siftor. Allah e hoore maako wi'i Ayuba o aadilijo, o wala felore. Ngam non en tabbitinay Ayuba e ko o nyumata e ko o wi'ata fu dow Allah. Allah tokkinirayi duniyaaru ndu nder aadilaku, e ko ɓuri non Allah e hoore muɗum o waɗi siya aadilaku. Higiraaɓe Ayuba kamɓe ma e ɓe mbi'a ɓe njaɓayi dow ko ɓe ndari. Allah o aadilijo. Ko ɓe njiɗi wi'iki ɗo woni, Allah e laamori duniyaaru ndu aadilaku. Ngam non ɓe timminiri
ɓe njowanayi Allah leyfi e ɓe mbi'a dole Ayuba waɗi goɗɗum. Ɗum tabbutuɗum o waɗi ko boɗa yeeso Allah. Dole Allah yofana mo nawɗum ɗum. E ɓe mbi'a ma ɗum hakke o waɗi. Ɓe kiitimo, amma Ayuba e notanoɓe. E mo mbi'a ɓe goonga o tabbitinani higiraaɓe maako. Ɗum aadilaaku Allah ɗum tabbitay. Sai o so'i haala kanto Allah. Ɗo e hani pahmen ko Ayuba yiɗi ɗum sembiɗina ɓernde maako. Ɗum windirama nder jimol. E mo nyumayno Allah o aadilijo. Amma joni kam o heɓtayi dow fii kalluɗum ɗum o wonani. Ngam non o waɗi seko dow Allah. Ko Allah e holla jaalorgal o fuɗɗitima o wi'i Allah e holla siya aadilaaku nder duniyaaru. E wiiki noon o hultori nder nyumo maako ngam kammunde maako e hoolaare maako dow Allah. Allah o aadilijo goongaajo. Allah e kotoye. Ngam non o meti goɗɗi haalaaji e nder siya fahmu ɗum holli en Allah e jikku maako o notanimo e ngeel sarel ko hayɗinima higiraaɓe maako. Alihu buusankeejo na o yahudankeejo. E mo woodi inde yahudanko'en. Inde maako nde waddani Ayuba e higiraaɓe maako seko e mo tabbitinanaɓe Allah o aadilijo. Ko o wi'ata ɗo woni Allah e laamoro duniyaaru nder aadilaaku. Amma Alihu fooɗi hakkiilo maɓɓe yaaki to timmode kayɗininde e dow yimɓe aadili'en. Kamɓe ma e ɓe keɓa torra. Ɗum laataaki lalley kiita ngam hakke maɓɓe. Ngam hakke maɓɓe Allah e waawi yofanki yimɓe kalluɗum ngam o baggina ɓe ko o balla ɓe ngam ɓe ɗala hakke. Allah e waawa huutira nawɗum ko torra ngam o mo'ina jikku neɗɗo ko o ekkitina yimɓe goɗɗum ko haani ɓe anda. Alihu wi'ayi e mo andi torra ngonka dow Ayuba, amma o tabbitini dow fii go'o Ayuba e woodi boofol ngam o yowi seko dow Allah. O wi'i Allah e woodi siya aadilaaku. Ayuba notanakimo. Non hirde maɓɓe timminiri. Ɗum faamu iri ɗum yimɓe ndenno. Non ɓe mbolwirta. Ɗum kayɗini ɗum. Non ɗum jooɗori. Gaɗa majum ɗon e ɗon. Sai Allah holli ɓe e nder duluru o notani Ayuba. O wi'i Ayuba e dow siya aadilaaku ngu mbi'ata e tampendam am dow laamu duniyaaru. Sai Allah waɗi Ayuba o yeeƴo o raara duniyaaru fuu. O fuɗɗi ƴamkimo e iri ɗe ƴamɗe e no duniyaaru jooɗori e fuɗɗode mairu e buttulli mairu. Ko Ayuba e andi no ɗum fuɗɗiri sarel ko Allah tageyno ɗum e ko siryotono duniyaaru. Ko Ayuba kanko resi nange kanko tokkinta kitaale Allah e yi'a e mo raara dow taddi duniyaaru e ko filindu fuu faa e goɗɗum maa ko Ayuba andana. Allah fuɗɗi limtankimo ɗum e mo tindina ɗum go'o e mardiji gonɗi dow kocceje e be'i e diiwe ladde no ɗe ndimrata e no ɗe ndurdata e mawndu e bamɗi ladde. Ɗume Allah yiɗi o faama ɗo? Sai siftoren no Ayuba fuɗɗiri hirde maako kanko e higiraaɓe maako e no ɓe kocciri Allah e no o laamorto duniyaaru nder aadilaaku e ɓe njabana kuuɗe Allah. Ayuba kanko e higiraaɓe maako ɓe nyumi nyumo luggungo dow foofaango faa ɓe kocci dow Allah e nyumo maɓɓe no o tokkinirta duniyaaru. Allah notanake ɓe e goɗɗum ko ɓe nji'ata. Ɗum sankiti nyumo maɓɓe e fuɗɗode. Allah holliɓe duniyaaru fuu e jaajorgal mairu e goɗɗum ma ko ɓuri ko hakkiilo neɗɗo hoccata. Allah e yi'a ɗum e mo famani ɗum. Ayuba bo e andi seɗɗa tan ko woni dow foofaango maako. Ɗum seɗɗa ko andi e no o hocciri duniyaaru ɗum seɗɗa kanjum waɗi o heɓtanayi kiita Allah. Ɗum tabbitinani en Ayuba heƴayi o waɗa honduko maako dow ko Allah waɗata. Gaɗa majum Allah ƴami Ayuba to o hollama fii ko yahata nder duniyaaru nyalde go'o o wawa yo anda ɗume woni aadilaaku. Higiraaɓe maako ɓe ngaɗi hakkiilo maɓɓe ɗum torra jananɗum Ayuba ɗum kiita Allah nder ko ngele sarel ngel ɓe metata e ɓe tabbitina ɗum goonga ɗum woni ɗum holla aadilaaku e njayri gonɗum nder duniyaaru ndu'u saɗandu. Duniyaaru ndu'u ko waɗata na e njayri ɗum woni no Ayuba nyumirta kanko e higiraaɓe maako. Ɗum waddi en dow ko Allah hollata en e arande tindinol ɗiɗaɓol ngol Allah waɗi dow taddi fuu e ko woni to dow e dow Libiyatan wato Seyɗan. Woɓɓe yimɓe e nyuma ɗum tindinol nder jimol dow gabuwa ko eda, amma ɗum gaɗoto ɗum ko o wi'ata woni e njayri gondi mardi neɓndi gondi toon fuuna e ndi hutinire e inde mayri nder deftere seninde nder balndol ɗum goɗɗum kulniɗum ɓurtiɗum nder boɗɗum ɗum Allah waɗi nder duniyaaru. Taddi ndi na kayri woni kalluɗum Allah e de'iti ngam mawnittaare maɓɓe, amma ɓe ngala kisndam.
mawɗum ɗum woni duniyaaru ndu e ndu yaha nder kayɗiniiɗum nder ko ɗume boɗɗum amma ɗum heɓaayi ɗum bo hisaayi. Duniyaaru Allah ndu e ndu yaha nder dokaaji e nder boɗɗum fuu e non e woodi hallende e gongel sarel e woodi kulniiɗum bono ɗi mardiiji kayɗiniiɗi. Ngam non en ngari to ngol ƴamol mangol dow torra Ayuba. Ngam ɗume fii kalluɗum ɗum heɓimo nder duniyaaru bondu ndu Allah waɗi? En ngi'i dimbol leydi marle ladde e woɓɓe yimɓe feere. Allah wi'ayi en ngam ɗume? O wi'i enen jooɗi nder duniyaaru hayɗinindu e ɗo tawɗen hoore meɗen. Ɗum waɗi noon naa ngam to njaren torra no Allah notori nde Ayuba waɗi seko dow aadilaaku Allah. Allah notanimo wi'imo a wala andal kemgal dow no duniyaaru jooɗori e no fii Allah yaharata. Ayuba bo mo yiɗi Allah hollamo ko ɗume no ɗum jooɗori. Ko Allah ƴami Ayuba holomo holo jikku maako e faamu maako. Gaɗa ɗon sey Ayuba noti nder lestinki hoore, o tuubi, o hokki munyal, o jaɓi, o seli laawol. Sey ɗon e ɗon deftere nden timminiri. Allah wi'i higiraaɓe Ayuba ɓe mboofi nyuma maɓɓe dow Allah e aadilaaku maako naa ɗum goonga. Ngam ndu duniyaaru saɗandu e dow faamu Allah. Sey Allah wi'i Ayuba meti goonga dow maako. Ɗum woni ko hayɗinta dow ko heɓi Ayuba. Ko mbi'aymi woni en andi Ayuba e nder yawɗaare en jiyay bono o boofi, amma nyumo meɗen woni boofol e timmode fuu e non Allah e tabbitinana en torra keɓka Ayuba. Ayuba o aadilijo yeeso Allah fuu e nyumo maako e torra maako ko o yinno tan o metana Allah. Nden Allah wi'i ɗum boɗɗum non haani ɗum jogore e nder torra sey ɗum waɗa do'aare. Deftere Ayuba timminiri. Ayuba riski o heɓti iyaalu maako, jawdi maako wartoyi. Allah jeymiraawo yoɓimo ngam jikku maako boɗɗum. Ɗum saahu mawɗum daga to Allah. Ni ɗum timminiri. Ngam non deftere Ayuba nde maɓɓitani en nyumo meɗen ngam ɗume kalluɗum heɓata yimɓe aadili en. Ɗum humpiti en ngam koloɗen Allah e fahmu maako. Sarel ngel saɗɗum heɓi en fuu ko gonɗen nder torra dow daroɗen en tefa no mburtortoɗen en ɗaɓɓita ɗume waɗi. Non en jabana Allah non no higiraaɓe Ayuba mbaɗi. Ayuba ma waɗi non ɓe njowani Allah layfi ɗumum dow andal maɓɓe. Ngam non deftere Ayuba e nodda en kokku Allah ɓerɗe meɗen, munyanen torra meɗen, ko ɓerɗe men e nawana Allah, sey koloɗen Allah kanko o maganay en, kanko notanto en, o waɗanay en. Ɗum woni ko deftere Ayuba ekkitinta en.